Jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela yo Allah yurmo musidɓe men jalli siyafa ɗum tanko dendagal mayɓe julɓe. En garti ha hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum e deftere wiitende Muhammadu Rasulullah gurdam makko, tawi windi ɗum ko musidɗo men Ceerno Haruna Sy. Tawi ngal ɗo damal naten ɗo koye asakal korka e konjam e ɗin dumunnaji Allah yamiri julɓe alɗuɓe ɓe yo gittan miskineɓe Allah ɓe e ngalungu Allah resdiɓe ngu, ko wayno jawdi daridi, kanŋe, kalis, ɓiɓɓe leɗɗe e remru. Sabu yimɓe Allah nana e nder men say jeese ɗe cikkata koɓe alɗuɓe kono ko gacce anje lornude kadi ɓe yelade. Nde galo fof walla dañƴo e jawdi ko ina ɓurta nguuru mum yo hokku hen bandiraɓe men ɓe jajaka ɓe so ina mofta ɗum fodde hirande tawa ala hen na sohla keñiɗo yo samminanɓe. Ko Allah wi e simore immere nagge ayeje 157 e inde Allah jurmohoɗo jaforoɗo. E hemon gonɗinɓe Allah gaske ko ɓuri moƴƴude e gueɗe ɗe liggiɗon kam e coñadi ndi gittuɗon e leydi. Hoto paye e ko moƴƴani ko gam sakkadi ɗum. Hoto totte ko keɓoton e moɓɓugol giri. Te gande Allah sohlani hay hunde te ko kanduɗo e jettoraji. Allah gonɗi. Kala asakal ina lora julɗo e perguitte keɓoji ɗum e won sahaji gurdam. Kadi wonana ɗum siftoro wonde jawdi ndi gueɗal Allah ina hen. Ala ko woodi ko wona e Allah walla wonirani Allah. Nden noon ko daña kala iwi koye Allah wadde yaltinde gueɗal Allah e hunde Allah koko hanani jiyaɗo Allah taw farnata ɗum kadi koye yimɓe Allah. Badɗo noon kala welama Allah weltine to Allah wonnira Allah e gueɗe Allah. Muhammad mo jamme kisal goni e mum o ina aduruno horde balɗe 3 e nder lewru kala. Nden o wari Madina o tawi yahuden ɓe ina koora ñalawma asura. Ɓe mbimo min kordata ngu ñalngu ko yettude Allah nde danni leñol amen e nulaɗo Allah Moussa e boneji Firawuna ha yooli ɗum. So ngun ñalngu arti e hitande min koora. Muhammad mo jamme kisal goni e mun wi julɓe ɓe kooren ngu ñalngu enen ni ɓuri handude horde ngu. Allah mo senande wodani o tellini o ɓurana kisa yamiɓe e horde e simore e nagge. Inde Allah jurmotoɗo jaforoɗo. E hemon gonɗinɓe Allah farlama e mon korka hono no farlirno e adiɓe mon ko noon keɓirton yurmede. Lewru korka ndu ɓurana tellori e mum wonde ɗowirde yimɓe e dalilu labɗo moƴƴinde tiiɗo kam e ceernugol gonga e fenade. Wadde kala e mon tawaɗo e ndu lewru e hoor e kala mo sellani walla ina e ɗanngal nden yo yob ñalɗi ko foti ko horani ko. Allah yiɗi ko wettinande on o yiɗa sattinande on beele oɗon timmina limre nde tawa oɗon towno mawnugol Allah sabu ɗowde on beele oɗon gona yettoɓe Allah gonɗi. ɗum ɗo fof ko puftorde Allah waɗani aade. Neɗɗo taga ko looɗo ma heɓɓire.
yurmede Allah nde ala keeri nde ari kadi e sifa horde yurmikinade miskikinade e artirde hoore mum e fudde mum basɗo e dañde fof ñalda e heege ɗomka ina lohkino ɗo Allah ko noon Allah sellinaɓe sembinaɓe siftinaɓe gotam faagu muɗum monta goofi mabɓe ƴellitaɓe ƴellita jurum e nder mabɓe e on tuma konjam hono sangara ina yarde no boni kono haala Allah yaadata e majjere nde wonno koka foyre joni o julɓe keeɓi nokku deƴƴo eɓe poti taktede ɗum waɗi Allah telline mabɓe konguɗi dentinoji jaramɗam soɓe payi e julde caggal ɗum waɗa ha ceyi wonande julɗo Allah wiɓe e simore joye ɓiire inde Allah jurmotoɗo jaafotoɗo e hey mon gonɗinɓe Allah konjam hono sangara wuri sanamuji laañe timtorteɗe ko bone iblisa goddeɗe ɗum beele oɗon male iblisa yiɗiri ɗum tan e nder konjam e wuri ko beele wadde e ɓerɗe mon gañgu e rumtinde on innude Allah e julde oɗon dartina ɗum walla ɗoftude Allah e nulaɗo mum ndento ɗon so tawi caggal ɗum on dumtima nden gande wodani nulaɗo amen o tan ko yettinde nulal mum Allah gonɗi ngal ɗo damal naraten koye kurtungu Aisha ɓi Aboubakry nene Aissata ko ɓi Aboubakry Siddiq yettano Ramman nulaɗo Allah o ina horsinnomo no feewi nde o yi bombel ngel gadunol tawi ko omo ari galle mumen o tawi ngel e ngel yeejo e jaylol e ngel nafi ɓinguel tekki hoddira omo resoye ngel so ngel yontoyi Aisha ko debbo moƴƴo mbaadi kewɗo gandal caggal nulaɗo o habri fodde 1,200 hadis haalama kadi ko ɓuri ɗum nene Aisha wi nenam Ramman noddimi ñande wotere tawi mboɗo wondi e fijjibam dogmi notoymomi tawi mi andani ko noddirimi o nangi e junggam o fadi ha poofalam ndi gusto o damal suudu ɗo o sulmimi nanmi nder suudu tawmi toon rewɓe annasara en ɓe jaɓɓorimi welemma barke kisal e ngalu gonda e ma ɓe goni e ñamtudemi nenam ɗaccini juuɗe maɓɓe nde ɓe gayni ñamtudemi tan nulaɗo naati kono wonɓe jaadani e kurtungu ngu wadde ko adi nde duuɓi makko 17 timmata sabu ɓen mbi ko jibinama duuɓi 4 ko famɗi foof ko adi nulal ngal te o hurtoroyi ko Madina kadi diine ɗe mbaɗi duuɓi 13 to Makka hade fergo ko Allah tan laaɓa oɗo debbo ko ɓurnoɗo ɓadade nulaɗo Allah mo jaam e kisal ngoni mum o gollani diine ɗe golle tiɗɗe omo tawtora kareji kewɗi ko ɗum adduno ñiŋore naafiguel ɗe makko tawi ɗum fof ko yinnode fusde juɓɓudi galle golle nulaɗo ɓe tuumimo fijirde no ɓe ñohanno ha nantina kono Allah mo majjani hay hunde o haali ɗum e Qur'ana e simore 24 ɓiire Allah wi
inde Allah jurmotoɗo jaforoɗo ɓen arduɓe ayiɓe o ko dental e nder mon hoto cikke ko ɗum bonande wonande on ala boom ko moƴƴere wonande on goto e mabɓe kala e ko faggi e gofol kala e mabɓe ɓurɗo mawnude gueɗal ɓurata mawnude lette holi sababu nde nanɗon ñiŋore nde worɓe rewɓe gonɗinɓe ɓe mbiyani ɗum ko ayiba laptuɗo ko noon aye ɗe ene jokkodiri fadde 26 aye gam laɓɓinde debbo labɗo Aissata e hoore mum wi ina waɗi gueɗe jeeɗiɗi ɗe ɓurmi nawliraɓam kala o wi goo jarannomi koye duuɓi 6 nde nulaɗo Allah humanimi nde min goto o resi ina woni mbomri ɓe kala ndesa ko diwɓe 2 nulaɗo Allah wi sognaɓam ɓe hurdunoɓe ɓe kamɓe fof ko Aissata ɓuri worɓe fof ko Aboubakry ɓurinima 2 Jibrilu ari e makko ina addi mbadam 3 so Jibrilu arino e nulaɗo Allah o tawi omo wondi e ɓe rewɓe o yaltat o ɓama ndiyam nde o heɗo haala Allah ka kono so on tawimo koto am o yahata o ummata koɗo am ɗo ko ɗon tan o heɗotoko tawi mboɗo ɓadimo joyi nde Abdoullahi ɓi Ubay e naafigeɓe gaydinimi nde Allah tellineyam fodde 26 aye gam laɓɓindemi ayeje jangateɗe ha darga 6 ko min goto yi maleyka e sognaɓe nulaɗo ɓe kala 2 nulaɗo o fawgi koye suudam nde nulaɗo o fawgi koye suudam adda ko ɗon rutti e koyɗam ko wonno Aissata ɓi Aboubakry Siddiq nde nulaɗo rutti e hitande 632 hitande 1632 omo yara e duuɓi 19 walla 26 hitande ɗum woni hen mbiri o sanki ko hitande 678 woni 1678 wadde omo fota jibinede e hitande 613 hitande 1613 o mayre 65 hitande walla tawi o jibina ko hitande 606 hono 1606 o yara duuɓi 74 ngal ɗo damal ko Ibrahima ɓi Mouhammad mo jame kisal goni mum lamɗo Misira hono Égypte gayi Afrique men caggal nde heeɓi ɓataki ummorade e nulaɗo Allah o jabti ɗum ine neldori ɗum mbabba poore ngarɗuba e suufa debbo moƴƴo mbaji on lamɗo teddinɗo nulaɗo o wiyeteno ko mo Qawqis suko debbo o ene wiye Maria nulaɗo resimo ɓe dañji ɓinguel gorel innira Ibrahima nde Mouhammad habra jibinede suko gorko o rokki on kalnoɗo korɗo o wi kadi jibineɗo ɓiɗɗo rimɗini yummo de ngel dañi balɗe 7 ngel femba jawɗe 2 kirsa tewngu waɗa sadaka o halfini ngel ummu berte on nehoy ngel baadiya hono guri dowri ho rokki on debbo sardinge tamoroje saha kala nulaɗo yahron teɓɓo ngel urno ngel kono ɗin dilline juutani ngel sankuri hitande e lebbi 5 nulaɗo suni hen no fewi wi Ibrahima
min ngoni e sunare mawnde tawi ko jagol ma saabi ɗum kono ko Allah jeyi en koye makko giwɗen koye makko patuɗen ko sayra yummum ummu berda loringel Fadel bi Abbas e Usama bi Zeydi jolnimo e ngaska nden Ubama nulaɗo timi e yanane nde wi oy biyam wi l'islam ko dinam nden tan yimɓe hewɓe ngoyi ɓoyani tan nange nanga ɓe mbi nulaɗo Allah yanti e sunare ma nange nangama nulaɗo mo jamme kisal ngoni mum wiɓe mukko ɗum wonata nange lewru ko sifaji e sembe Allah hono no cinki aduna ɗe fof ni jonde meje majje ene cugga kono ɗe cuggirta sabu mayde goto e yimɓe ɓingel gorel o wanno jikke ma yewtumo Allah lawri ɗum nden noon nulaɗo horsina Mariya no feewi ha Hafsa ɓi Umar e Aïssa ɓi Aboubakiri kirimo sabu andude nulaɗo ina horsinimo no feewi nde Hafsa feññini ɗum nulaɗo fodani ɗum waylade so deƴƴi kono o haalani Aissata ɓe jaltiniko ɓe mbi omo ɓurna Mariya ni woni ɓe mbaɗi landeyel mabɓe yidde haɓade nulaɗo eti mastude ɓe ronki Allah naati hen Allah wi e simore caɓande jeegom e jeegoɓiri e inde Allah jurmotoɗo jaforoɗo eyyi nulaɗo ko saabi ne jiɗɗa nanodiral suddiɓe maɗa kadɗa hoore ma ko Allah dagnan ma Allah ko jaforoɗo kewɗo yurmede son tuubiɗo Allah ko ɓerɗe mon dutti kono son ballodiri oɗo e oga e habde e nulaɗo Allah o ndenne de gande wallediɓe makko ko Allah Jibrilu e moƴƴuɓe e nder yimɓe tawi malikaji kadi ko ballal makko so seeri on ina wawi joomi ko wosto on rokkamo rewɓe ɓurɓe moƴƴude e moɗon julɓe gonɗinɓe ɗoftiɓe tuuboɓe rewoɓe Allah horoɓe diwɓe walla bombi Allah gonɗi ko ni gonka ka siforino e on tuma en mbino diine ɗe ngala feccoru o ko gal walla o ko basɗo yimɓe fof ɓuri ɗo Allah ɓuri to Allah tan ko ɓurɗo hulde Allah kono kadi eɗen paami wonde woni hewɓe ɓe jaɓani fodde galo e basɗo walla dimo e dimajo nde fedde noon yanti e diɗɗal yahude en candulingal ngal so wona Abdoullahi ɓi Salama e Mukayrik e hunde seeɗa e yahuɗen ɓe ɓerɗe mumen kombita gila e fuɗɗode diine ɗe e Madina heddiɓe fof ko weñiɓe tawi kadi yahuɗen ɓe jakori ko boleji mumen cattude fusde so hare ari naafi gueɓe ɓe ko ɓen tigui goni teppol diine ɗe ko nde fedde sugginoy to yoga e golle diiniyankoje ɗe nulaɗo mo jame kisal goni e mum o faami so hare ɓalli yantani hen kisal yawata te suudu Allah wondu e juuɗe añɓe nduye so hettaka diine ɗe pofata Allah mo gueɗe ɗe peñani o wi e Qur'ana e simore ɗiɗe ɓiire naggue inde Allah jurmotoɗo jaforoɗo kaɓe e haɓoɓe e monɓe e lawol Allah he kono koto ɓurtine e gonga Allah yiɗa toñoɓe kadi mbareɓe ɗo pottuɗon e mabɓe fof kadi jaltineɓe
no ɓe jaltini on kala rewde sanam ɓuri bonde e war hoore kono hoto kaɓe maɓɓe e sara juma formaɗo hono makka ko adi nde ɓe kaɓata e mon ɗon so ɓe kaɓi e mon ɗon mbareɓe wadde ko ɗum woni joggi hefereɓe Allah gonɗi ni woni nulaɗo Allah o jiwaɗo e musidɓe mum to wuro mum ɗo jibina jeeya sabu ɗon bammum tanum e dewol mum gorol e dewol fof jeeya yaltina tawi hay ndun dogdine ko ma moyra so ɓe jiinomo ko wayno warede ina tawannoma hen wadde yoftade yonti no Allah waɗata Madina ko yeru laabi ndenti ceerti laabi iwdi Makka paaɗi Syrie paaɗi Afrique paaɗi Perse ko ɗon ndewi jahoji ha Sine notoyade e luumoji maayo harngo waɗewo ngo e Méditerranée won ƴangoji ɗon nde wonno Madina ko wuro remru njulago mum ina heptina julɓe piɗi sukkure ɗi laabi dañal makkanaɓe e ɗamaw so ɓen juloyahi ñamata so ñamani keyɗat so ɓe keyɗi ina gasa ɓe jaɓa haltidede ina gasa ɓe pamutire julodire moƴƴe dañe hen tawa ƴiƴam rufani yama nden maɓe jantu e diine ɗe e on saaha ɓe cembulina are beɓe ɓe foof janta e maɓɓe diine ɗe jetto moni kala e windere nde kono makkanaɓe ɓeya yataw ko noppi malade puɗi e koye maɓɓe ɗe ko candalu ɓe gujoto subaka kala muuri guiri maɓɓe sukki noppi maɓɓe layni mawni kinare wasam pinagu e ngakkam neɗɗagu ɗi ayibaji pertaɓe ha ko ɗum jibini doggol kareli ngolɗo ɗin kareli Muhammad mo jamme kisal goni mum ina waɗi hen ɗi o ardorono kamɓe hoore makko ina waɗi hen ɗi o nulata ko ninka ardo koyngal kono julɓe o heddo wuro en mbawa haldude ɗin kareli fof ɗo sabu en gandi daniɗi kisse kono ko ɓurɗi lollude ɗi tan cuktiɗen pilliɗen hen ko Allah jaɓi humpidde e famminde en hen ko Allah jaɓi humpidde en e famminde en hen en wiya wonde adi mayde e diine ɗe ko debbo guila ɓe perani caggal ɗum ko Saad ɓi abi Wagas adi fusde hoore kefero guila ɓe perani ko kanko kadi adi weddade lañal sabu diine ɗe faade añɓe ɓe ene wiya wonde adi wadde hare teskinde wonde mayɓe ko nahla hakkude Makka e Dayif nden ko julɓe pooli ko wona ɗum ko hare Badiri lollude nde nden woni jomu mongu ngu julɓe gidi lidde tawi kadi ko ngun jomu woni sababu joɓɓi keddiɗi ɗi nde wonno soɓe polanoma ɗon guila e fuɗo ina hasi dancude gembotoɓe ñersuɓe newatako ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo karten ha ñande wonde so Allah jaaɓi gartu yen e wolde Badiri ha e gol walla keddiɗe ɗe ko wayno ɗum noon Allah jarama on jarama